3, 2, 0, action. Assalamu aleykum, wonɓe darde Jama TV. Assalamu aleykum, téléspectateur ɓen fof. Hannde kadi en salminama, en salmini fof. En accali hay gooto. DJ Bella Joli man ɗo, l'homme fort, arti ka émission men Hootiren Fouta. Sa inni Hootiren Fouta ɗo, jama fof no anndi Fouta Diallo, Fouta Masina, Fouta Toro. He, min no ha hewta Fouta ka, Fouta ka me'en. Enen tigi jibinande ressortissant guinéen wonɓe ɗo e Sénégal. Jama TV salmini on, tawri on gooto gooto ka won ɗon. Salminiri on e salminago l'islam. DJ Bella Joli watti ɗon kadi, torɗen Allah, kala mo anndanɗa hoore ma Allah tigi ko satti e mum. Yo Allah ɗo yaltin on tigi e ko satti ko e hoore jam moƴƴere. Torɗen Allah, mo kala yo Allah okku ɗum ko faala, dara ɗum ko huli. Parce que iɗon anndi Jama TV ko fii mon, Jama TV ko pour la jeunesse. Ko ɗum sini le Jama TV. Donc, haray hannde kadi mi arti e mon waɗangol on 100% émission Hootiren Fouta, 100% l'ambiance. Parce que ɗon anndi ko saati ko no laati. Si min non Jama TV ko fii men, o taw on huto ko fii men, parce que ko enen jeyi. En salmini neeniraaɓe ɓen, bappiraaɓe ɓen, sorraaɓe ɓen, kotiraaɓe ɓen, e kala mo anndanɗa hoore ma, en tout cas, no jooɗi ka salon mum, no ndaarde Jama TV. Malgré fewndo ɗon anndi équipe e Ghana no joude, et puis ko Coupe du Monde fewndi Sénégal, demain, inchallah, on va qualifier 100%. À 100%, que c'est sûr, on va qualifier. Donc, avec 6 points. Donc, ɗon anndi, mi wi on, he, à chaque fois, si mi ari kam on ko kesum mi addanta on. Parce que ɗo reeni hannde kadi, ko saati kon, ko ma laati. Mais hiɗon anndi non ko ɗum saati, en arta e mum jooni, si Allah jaɓi, avant en artu ko saati kon, en aray un peu de, on dit, c'est-à-dire un peu de parole, beaucoup de clip. Voilà. Donc, hannde ko ɗum quoi, ko haala kan ɗuuɗata, clip on ɗuuɗa. Salminen kala joɗɗo no ndaarde fewndo ɗo DJ Bella Joli. Wulɗanooɗo mo e mo wulɗaka. Yahen ka régime sans plus tarder, musique walla clip. Aren, ndaaren clip mo arɗo ɗo wota, ndaaren on ɗon, fijen e hoore on ɗon, annen jama o eɗen ɗo, si affiché numéro téléphone on, ka Jama TV, hiɗen ɗo, so on hulaali mi hulata. Acca, ka régime. Voilà, min ɗo mi faala waynaade signé parti men, walla wiya tanti men Binta Lali Sow. Ɗo noon ko tanti men Binta Lali Sow. Ɓay ɗon anndi ko min ni on, toujours haray émission ji men ɗin, ko émission Hootiren Fouta, tous les lundis, 14h30, 15h30. Ɗon anndi ko ɗum waɗanten émission Hootiren Fouta. Si feƴƴi ɗon haray en salmini jama fof, en accani hay gooto. En salmini neeniraaɓe men, e baabiraaɓe men, e bappiraaɓe men, e kotiraaɓe men, e soriraaɓe men. E kala mo anndanɗa hoore ma, en tout cas, mais ko si kono no mi woliri noon, sereeji ɗi fof hay gooto accaaka. Parce que ɗon anndi mi wi on, samedi aroowo ko fii mo. Samedi aroowo ɗo ko fii la communauté ressortissant guinéen ɓe fof, surtout ma le grand dame. E mawɓe anndanɗa hoore ma, en tout cas, ko sukaaɓe e towɓe duuɓi seeɗa, hara na petit catégorie. Parce que ɗon anndi, pendant des années, on tino waɗde animation, pendant des années, on tino waɗde émission, mais waɗay différence e ngal e anniversaire ji waɗeteeɗi ɗi fof. Pourquoi min waɗay différence e ngal e anniversaire ji waɗɗen déjà en ƴetti artiste guinéen ɓe wonɓe ɗo e Sénégal, tawata ko ɓen jouata à 100% l'anniversaire le 3 décembre, ɗum ko samedi aroowo o Ñaani Night Club. Donc, eɗon anndi Ñaani fewndo, alhamdulillahi, so on naati nder ton, on taway, en tout cas, naaka wonno law kon woni jooni. Wiyata batti suudu sumuno, kono wiyete batti ndayguno. Parce que si ndaygaano, kara jama o yirano meselle e majjuɗe ɗen, hocca ɗe, mooɓindira. Donc, ko Pulaar mi yewti on. Hara mi anndini on samedi aroowo, si Allahu Laamɗo jaɓi, haray ko en fottu Ñaani, faɗen welo welo, fije jalen, e feetanen o émission wiyeteeɗo Ndaaru Yiɗa, e o émission wiyeteeɗo, eɗon anndi o émission ɗo neeɓaali ko fuɗɗi, e wata waɗde anniversaire makko, mais ɗon anndi chaque année, si Allah jaɓi, kay mois de décembre, haray DJ Bella Joli no jogii l'anniversaire mum on, ɗum ko anniversaire l'émission mo Ndaaru Yiɗa on. Ɗon anndi rowani kadi e wanno le 4 décembre on ɗo mo rowani kadi, hikka kadi en arti le 3 décembre, c'est-à-dire ko jour gooto acciri e nder ko waɗɗen ko, parce que ko entre samedi e dimanche. Donc, eɗen salmini jama o fof, kala mo ndaaro ma, en tout cas, ndaarde Jama TV fewndo, ndaarde émission DJ Bella Joli on, salminaama. Acca, affiché numéro téléphone o, yaaden e jama o. Lagan noon fewndo buy no concentré match ji ɗin taw, mais match on gasa e jooni, parce que peut-être match on si no heddi ha ɓurata 10 ou 15 minutes, hara en arti ka plateau men Jama TV. Acca, eyi, ɗon anndi noon fewndo, Africain ɓe fof no wakkilaade. O yi Cameroun waɗi 3-3, donc Ghana mi accino pi Corée du Sud 2-0, hanki Maroc pino Pays-Bas 2 buts à 1, donc Sénégal kadi pino à Qatar 3 buts à 1. Donc il faut que Maroc on, bala Tunisie o yi wayno. Donc jama ɓe wakkilade resort ɗin ma. Bon, tout à l'heure ɗon andi si ɓuri ɗo seeɗa match ji moƴƴi no woodi kadi haray en daaray. Mais toroɗen Allah, toroɗen Allah, toranoɗen Allah, toranoɗen e pays mo wonɗen ka mum on. Parce que ñakkata ka maɓɓe wonɗen, ñakkata ka maɓɓe wonɗen heɓude fuu. Hiɗa andi argol ɗaɓɓere e argol wuurugol, ça fait deux. Nini mum jon ɗo à 95% men enen ɗo ko en arɓe wuurugol ɗo e Sénégal. Na ɗaɓɓere adde en dey. Parce que ari ɗaɓɓere ko par 2 mois, 3 mois, une année, immoɗa hoota. Kono a wiɗa ari ɗaɓɓere, ƴetta ɓiɗɗo ma, heɓa ɗo ɓiɓɓe nayo, tato, njowo, a hootali. Ƴettoya biro ma adda, ƴettoya baaba en ma adda. Donc an famille on fof won tika nder saare ɗo. Wiya non, non, hiɗa ari ɗaɓɓere. Non, wi hiɗa ari ngurdan ka. On, c'est la vérité. Donc si hiɗa ari noon ngurdan ka goɗɗo, ngurdan ɗan wuuruɗa ɗan, ɗan yiɗanɗa hoore ma, ɗan yiɗan ɗum kadi ɗimmojo ma, surtout mo wonɗa ka mum o. C'est très important, musidɓe. Accon mo kala waɗa inna no wala naati ɗo yalti ɗo, parce que en fof ɗen ka saare. On nani ñande vidéo waɗaɗo ɗo on, a vidéo on vraiment jama on commenté mo metti, buy metti ɗum. Donc metti jama on trop. Mais goonga ko ñamaku mo tuppama e mum noon haada, kono sa pensi de trop a anday ko honto yewtere nde woni. Mais il faut que enen kadi analyse ko watten kon. Et puis o yii kadi ngu coggu ko inne coggu jama on ɗoytu. Ɓe yawno carrément majvebu dina mi ala e kasɓe ɗum gooto sakko wona ko ɗum. Ɓe yawno par ɓe inni o ko enen Guinéen ɓe ka butukaji men woni en ala ɗuɗde. Ɓe jooɗi TFM ɓe wowli, ɓe jooɗi Sen TV, ɓe jooɗi télé ji ɗi ɓe wowli. Ɓe inni ko enen étranger woni ala jaɓgol ɗoytugol, parce que donc e moƴƴa yiɗidirana et tout ça, et puis ɗe naati ka maɓɓe ɗe wadde piiji goo. Essayons de changer notre mentalité. Essaye ɗen changegol hakkille men ɗen e par rapport no woni ɗen ka pays goɗɗo goo noon. Parce que ko satti wo ko satti, ko marɗa kaydi wo ko marɗa kaydi, ko a Jallo, ka Bari, ka Sow, ka Balde, ka Ba. La mi wolana ɗum ko la poste. Kala ka marɗa kaydi hiɗa fala ka honnude, ka Jallo, ka Sow, ka Bari, ka Balde, alors que ko d'origine wiyete. Il faut que heɓen kin hakkille ɗon. Salminen jeunesse ADKP on fop, jooli ken kon ha hewtoyi wala pellel. Ɗon andi si min ɗon joolili, donc ɗon min mi jibina mi janɗi, ko ɗon kadi mi andi. Si min ni on ken kon, la même chose, ko ɗon min heɓa, ko ɗon min janɗi, ko ɗon min andi. Si min ni on pellel, ko la même chose, parce que ɗum woni ADKP, c'est-à-dire ko miside joolil e ken kon e pellel, ko ɗum inna ADKP. En salmini jeunesse ADKP on fof. Innen kadi ɓe ɓeydu encouragagol fii marché ɗen kañum kadi ken kon, donc e terrain ballon on, jeunesse on hara accitali piiji ɗin fof wonira ni. Yo ɓe encourage, ɓe jokka hunde nde moƴƴa moƴƴa, parce que beru wonɓe toon ɓen, beru kadi menen wonɓe gaa ɓen, kamen wiya mi waɗu ko min engage o waɗugol. Donc mi andintinay on, rew miside barkere jooni élection waɗuno, ɓay élection ji ɗi waɗi, avant tout d'abord, élection ji ɗi waɗi, koto Yero Juma, joolil, Binde Pegeti woni ko gagni élection on, o waɗa président miside barkere joolil nden. Kala mo miside barkere joolil ka woni, hara kanko woni président o. Donc, enfin, o waɗi bureau makko, le vice-président chargé, monsieur Yero Bari aussi, wonan ɗo en Cameroun. Donc, chargé l'organisation et tout ça. Donc, hari noon, on tigi waɗi absent e ɗeɗo balɗe, haray ko ɗum waɗi si yaha réunion ji ɗin et tout ça, haray mi salmini jamma on fop. Mi andintini on kadi, ɗen heɓi fatunde molanade, fatunde mo annduɗa hoore ma, e ko jaajira woɓɓe men, ko nenira woɓɓe men, hara en toriki kanko Jaaja Wuro Bere hirna, yo Allah hirno mo yaafo, yaafo ɗamo yaafaɓe. Kaka mi woni toon, mi nani fatunde makko nden. En tout cas, inchallah, mi hewti, mi yahi hiwrodiren e jama on fof, hiwrodira kadi e famille on fof. Vraiment, haray mi inni mes condoléances très fort. Donc, e absent on kadi, miɗo andi buy wowlay, kono haray mi faamaali, parce que haray on tigi no waɗi absent seeɗa. Haray en salmini jama fof. Mi salmina Koto Bari Fria depuis Pikine, kan kadi vraiment Allah weltani mo moƴƴa moƴƴa effort golle ko woni waɗde kon. Lamarana ɓeyngu makko, mi yeggitaali Maaju e ɓeyngu mum Binta depuis Pikine, kan kadi e ɓeyngu mum mi yeggita, e moodi makko, pardon, mi yeggitaali fii kala mi canta e mo minna kanko jombi, mais c'est juste e pagaille, parce que jiwum ko no weli wonde. Mi salmina kadi, mi annda hoore ma, en tout cas, famille on fop salminaama. Mi salmina wano Mariam, ɓeyngu DJ Bela jooni no jooɗi fenɗo ka no ndaarde émission on, Binta mo an, mi salmina wano Rama, mi salmina wano Nene Bari. Merci aussi à Bineti Mali, salminaama, e Abdourahmane Bob makko, e Mamma Sall depuis la Guinée Conakry, e Monsieur Souleymane Ba aussi, o salminaama. Famille on fof salminaama depuis la Guinée Conakry, parce que ɓe sibbude émission on. Aka, e si feƴƴi ɗon, Arten ka émission men Hotiren Fouta. Hiɗon anndi si min no émission Hotiren Fouta ko fii ko enen jeyi. Mi salmina maaren jo an on ɗo e Wakam, Sira Bari depuis Wakam, à part de Hasanatou, kankadi mo salmina moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa e Aysata Julde ɓiɗɗo makko on. Parce que ɓe wi ko alaa sabu o, e mo yahi sabu ko moƴƴo. Sinaa ɗum wallahi sabu no moƴƴi. Donc haray salminen kadi kanko kadi Alaji Beni. Donc en salmini mo Kambaya, parce que o wi ko wini mo Alaji Beni Kambaya, mo Sira kadi. Haray mi salmini ɓe. Anndi kanko Sira woni maaren jo on. Salminen Ijjatu kadi, monsieur Yombo wiye mo vraiment, en nani sonnaajo on jibini, Allah wurno waɗa barki. Donc depuis Almadi, c'est-à-dire min non affaire no ɓeyda tun. Salminen Basim Bari, le marin gros to, depuis ɗo e Médina, Dakar, parce que ɗon anndi mi wi o, mo waɗima sabu. Anndintin mo vraiment sabu mo waɗanɗa. Mi weltanike mo moƴƴa kanko groupe makko on fof, surtout ma no Binte Diawne aussi o salminaama. Salminen kadi wano Mariama Bari, kankadi o salminaama. Mi fottude maɓɓe Sandaga, ɓe wakkili ɗaɓɓugol piiji ɗin, parce que ɓe wi anniversaire on dara, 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 dara du yombo. Salminen Sere Maƴina Hulali, Rahmatullahi Sarane, Nafisatu, Hasanatu, e salminen ɓe foppudal en accali hay gooto. Parce que min ni Nafisatu, ayne kadi Hasanatu, wiya kay Rahmatullahi Sarane e Ummu Sarane miñam makko. En salmini ɓen no fop kadi, en accali hay gooto. Mi arta e mon kadi, mi salmini Aissatou Koundara, parce que kamɓe fof ɓe engagé anniversaire on, inchallah. Aissatou Koundara kadi, ɓe Koundara ɓe fop, Bajar mi accali hay e gooto. DJ Lamzo, mi sikki bientôt ara hewti ɗo e Dakar, o tawi anniversaire o. DJ Yaya, DG Teli, tout le monde, mi accali hay gooto. Staff on fof no salmina. Acca, salminen kadi Amadou Badiane, inne mo arta jooni e publicité makko, parce que ɗon anndi, kanka le 24 décembre feno no sofiri mo. Immoɗen no arten Aliou Bari, e salmini mo moƴƴa, moƴƴa no feewi. Ibrahima Sori, donc Ibrahima Diallo, tout le monde. E acca lay gooto, mi salmina Cheikh Grand Théâtre, Cheikh Grand Théâtre, salut à toi. Donc mon frère, mon ami, hara mi salmina moƴƴa, moƴƴa, an kadi ka wonɗa ɗon. Aziz Fofana, fop dal mi acca lay gooto. Allez, maintenant e artay e clip gooto si arten Wakam, parce que ɗon anndi fewndo télé on, ka joɗɗa nder Wakam ara ɗeɗade. Ah, annan noon. A paɗa yiɗa, moyo e mbaɗo laɓa, o, e paɗa laɓa, tagaɗo ko haa ɗo laɓete. Aca, e mbaɗa yiɗa. Aca, signé par Binet Diallo Mali. Min non he, ko sati kon no laati. Le 24 décembre, onon e Mamed Junior Fatako, Anti Crazy, pour le nouvelle génération, le 3 décembre, ko samedi aro, onon e DJ Bella Joli, o ñaani Night Club. Min ni jama yo watto haa moƴƴa. He, watto haa moƴƴa. Moƴƴina haa moƴƴa. DJ Diallo o haray kanko nde ñande, costume e cravate on wadde, o ara o arda doyi, o arda e doole, parce que ma o soutenir l'anniversaire o. Merci, chapeau à toi, DJ Diallo. Acca régime, e yaay. Andi, Binet Mali, fewndo mo wi so, songoy koy, nouveau son makko yalto le 3 décembre. Il faut que abonne ɗon ka page makko, Binet Diallo. Donc, so on abonne ke ka page makko, Binet Diallo, on yiyay huunde kesi, welɗi, fotuɗi, labbaɗi. Donc, hiɗon andi, min ni on, mo yaltinde son molanaɗo, son molanaɗo moole. Fewndo TikTok on no sofondira fii son on. He, min non e nder 2 jours, 3 jours, a tawi 29 personnes waawi, 29 000 personnes waawi ndaarde morceau Kupa kon ɗum waɗa ka TikTok pour anndugol esse jamanu anti Binet. Ɓa winoɓe Binet anndita yeggitama ɓen. Ko juste ɗum ɗon tun waɗa. He, min non fewndo wo ko sati kono laati. Acca, en arten e, voilà. Hiɗon anndi si mi wowli fii parrain ɓe ka anniversaire mi wowlay fii, si mi wowli fii marraine ɓe, mi wowlay fii parrain ɓe. Avant tout d'abord, numéro téléphone en affiché mo, 78 116 82 38, 78 116 82 38. Est-ce que Grand Alpha Mali no ka ligne? Grand Alpha Mali salminaama kan kadi depuis Colobane e ɓeyngu makko, Mariama depuis Colobane. E ɓiɓɓe makko ɓe fof salminaama. Mi salmina Grand Moussa Bella depuis Grand Dakar, e Aissatou ɓeyngu makko. En salmini ɗum, salmini Sadio Grand Dakar, en salmini mo moƴƴa moƴƴa no feewi. Salminen Sere Fotti, Sere Foli rewɓe depuis Grand Dakar. Ittande ma e présidente on, haa sakkitaaɗo naadeede ka sere maɓɓe on kadi salminaama. E salmini ɓe fof ɓe ngaccaali hay gooto, surtout ma yette Camara ɓen. Acca, iwen ɗon, aren Grand Dakar encore ka Adama Grand Dakar kan kadi o salminaama, parce que labe gooto gaynay. Miɗo weltani ɓe laɓɓe. Salmina kadi Husay depuis Pikine, kan kadi ka fiidanere ɓe o tawa. Mi arta kadi Medina, salmina encore une fois kala mon ɗa hoore ma, en tout cas, fewno ndaarde émission Hootiren Fouta on. Salminen kanko Grand Saliou Konté, le président SB Vision. Ɗeɗo balɗe noon ko téléphone Bella Jolie wawi yetta so ɓe ƴetti mo, waɗi ko waɗi wo quoi, ko ɗum waɗi si mi wawali waɗde piiji goo ka réseaux sociaux ji, mais mi arde si Allah jaɓi, peut-être si ɓuri ɗo seeɗa, dans 30 ou 40 minutes, hara en arti e yitdi ka réseaux sociaux kadi. Ɓay ɗo nganndi, hunde nden ko noon wawata wonde. Ɗum ɗon noon mi annda ko mi yetti seɓɓe jokkirinmi. À chaque fois si mi fokkiti événement, yahay ha événement o e dow 10 jours, téléphone mo mi golli taw wiya paf. Mi sooda kadi goɗɗo, aɗa pa ko ɗum waɗi téléphone on yanu, fusi. Mi sooda kadi goɗɗo téléphone on ɗon kadi fusi yani. Mi woni donc désolé, mi acca wona 5 jours intervalle, mi ndaara si tawi wona yetta soɓɓe jokkimi, mais c'est pas grave. Ça va aller. Donc, ɗon iwen ɗon, si min nima Grand Saliou Konté, parejo man ɗa hoore ma, en tout cas, fewno ɗo, Sénégal fof no wodde fii makko. Afrique fof no wodde fii makko. Monsieur Saliou Konté, le président SB Vision. Salminen mo moƴƴa moƴƴa. Salminen vice-président ne Souleymane Bari ka SB Vision encore. Kanka e noon fewno téléphone makko no wayi, voilà, mi wolta fof. Salminen monsieur Mamadou Ndeylo, monsieur Grand Sidi Ndeylo kadi salminama. Salminen kala wonɓe fewno ɗo gollude ka maɓɓe, wano Abdoul kadi salminama. Salminen monsieur Samba aussi, e Oustaz en fof ɓe salminama, yaccale hay goto. Arten e Didiou, mi wayrima yiide, mi salmina moƴƴa moƴƴa ko an e ɓeyngu ma. Grand Baba Laye, mi landike so tawi on immike, jaasi no ewro jam. Acca, aren ka karamoko Mamadou Winda Diabo ɗo, nganndi kamɓe kadi ɓe ɗo e Wakam fewno ɗo, Boutique Diallo, ko adresse maɓɓe ka ɓe wonno lawɓe, e law ɗon ha joni karamoko Mamadou no ɗon, e kanko e kamɓe e Dumbuya, Oustaz on ka émission tous les vendredis ɗo e Jama TV, ɗo nganndi kamɓe woni gollude, kamɓe karamoko Mamadou, karamoko Mamadou noon kono no jama wonita noon, e ɓa alhamdulillahi rabbil alamina, a woni e hunde ko 20 ans, e nder lieu, e nder zone goto e nder 20 ans, hiɗa waɗde affaire karamokoyagal, Allah no jaabinandema ɓe wonɗa gollude ɓe, donc a sansa lieu, anndu ko ɓe Allah no jaabinde. Haray kala faalaɗo yiwde ɓe, yo ƴett numéro téléphone maɓɓe on, 77 waɗa 828 16 86, 77 828 16 86. Salminen Oumou Télé Mile, miɗo anndi fewndo ɗo mo ka aéroport mo fokkiti la Guinée Conakry. Acca, immoɗen noon aren ka monsieur Balde rue 25, le marraine, le parrain, pardon, excusez-moi, o wolɗo farjata, parce que ɗon yiɗi jalgo goɗɗo to, tey, wayaw. Voilà, aren ka Balde rue 25, kanko woni parrain jon kadi, salminen mo moƴƴa moƴƴa no feewi, weltanoɗen mo kan kadi e nder motivation ko woni waɗde kon, kanko e monsieur Kouyaté, ɗon anndi Kouyaté Fassi di Jefi, aray salminama moƴƴa moƴƴa, monsieur Samba Kouyaté kadi, weltanoɗen mo moƴƴa. So en immi ka monsieur Samba Kouyaté, arten kadi carrément ka monsieur kanko wiyeteɗo Ba Fodé, Baba Dental, salminama. Salminen Sere Fodi Rewɓe. Voilà, Sere Fodi Rewɓe salminama, Sere Sar Riva salminama, Boubacar Oroya, no motivude jama o moƴƴa pour l'anniversaire samedi le 3 décembre. Déjà ko samedi arowo so Allah jaɓi. Acca salminen wano kanko, kamɓe Sere Sar Rival, Sere Foli Rewɓe Fotti Foli Medina, e Sere Hajja Aissa rue 3 on kadi salminama. Sere Jo Diallo on, nene noon anniversaire on, haray mi torike o yandi, nene ko anda, nene ko wallata ɓiɗɗo, haray Sere Jo Diallo on fop no noddita, si Allahu lanɗo jaɓi, parce que kamɓe woni nene anniversaire on. Arten ka monsieur Manar Bari Bantingel, baba anniversaire on, kay kadi salminama moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. E kala mo ɗa mata no suwende anniversaire on, mi ala wolde fof, parce que si mi liɓi ɗum, mi ƴuumay. Grand Alpha Mali, kan kadi salminama, voilà. E Grand Abdou Bambara kadi salminama, ɗon anndi kan kadi o, e baptême makko on ko e samedi. Donc, jama o no iwri ka baptême makko, haray yo hammude ka anniversaire. Donc, waɗe faya bonde man. Acca, kono ɗum wonde yarɗo taw. Hammijo. 78 116 82 38, 78 116 82 38. Accu mi jooɗo. Ah. Oh, akasa. Voilà. Haray tigi tigi on, ka régime, may, addan en ɗo kaɗaɗa e wo, si arten e goɗɗum ngo kadi. Ɓayɗo anndi min ma DJ Bella Jolie sawar hannde. Mi lelatama ɓaawo signé Mamed Junior Fatako le 24 décembre à Dakar, Sénégal, stade Iba Mar Diop. Acca. Ɗo nganndi haray tigi tigi on, Mamed Fatako, Avec Anti-Crazy, Hezbollah, Alka Zion. Haray nde ñande kadi ko nde ñande. Mais là, avant le 24 décembre, ko le 3 décembre woni ka Kin tigi tigi. Tigi tigi ka tati tati. O yayo nene 78 116 82 38. Ko ɗum numéro téléphone o, noddon la yewten, a ɗo e émission gasude. Acca, mi sikki on heɓa émission o redivisé après, parce que ɗon anndi jooni ma ɓe ƴetta motubayi moƴƴa moƴƴa. E ɓe wawa darde émission o, heure d'émission o watte noon, hara en ƴetta kadi exactement jour mo darma, e ɓe darta émission o, si Allah wala no jaɓi. Parce que c'est comme ça, voilà, téléji ɗin fof, ɓe organise ɗum ɗon pour que jamma fof wattu darde émission o. Acca, 78 116 82 38, ici même, au Jama TV. Mono faala, kala faala wadde nder Jama TV, ɗa wawi arde, nodda numéro téléphone on, hewta. E nder Wakam. Eɗon anndi télé on ko Wakam woni, siten, ensemble ka fewno juulirde net, sa heɓɗon a noddi numéro téléphone ji amen ɗin, min hollete kan téléphone, ka télé o won ɗon. E kala mon ɗa hoore ma kadi hino faala, wano publicité, wano tout ça, si noddi men, min yewti e makko, e bientôt, o yiyay so Allah jaɓi émission prochain ji ɗin, e yiyay ɗo émission ji ɗum on, ɗum ɗo honno, comment dirais-je, boisson ji ɗin, aɗa o yehi yaren. Voilà. Haray 78 116 82 38, miɗo anndi fewndo ɗo canal o no yehi e nder Wakam on, kono on va faire les émissions, parce que ko pour mon. Ouais. Ɓe meddina ɓe samine Ummu, walla mi ara e lama, moɗo ndaaruma en tout cas, fewndo ɗo imo ɓe motivude jama on lama depuis toon e Medina, kan kadi mi salmino moƴƴa moƴƴa, e rue 29 dow to, mi salmini lama e Mariama en 1 e 2 e 3 ɓe fof, kala wonɗo ɓen no gore e makko ɓe fof salminama, salmini kadi Husay, kan kadi fewndo ɗo, ɗen salmino moƴƴa, e Sodo salminama, Aïssa depuis rue 5 kadi salminama, e salminen kadi, non anndi jama on, kono mi wiiri on ɗum noon. Bon, soutenez émission on, soutenons anniversaire on. Parce que ko une fois par année, mi waɗita o anniversaire pour yo soutenu. Entre 3000 francs VIP, 5000 francs. VIP noon, no, ko précise no waɗi. Parce que y avait deux VIP. VIP ka maren ɓe wonta ɗon, e paren ɓe ɓen, e VIP ka amo ɓe wonta ɗon, ça fait deux. Maintenant, pourquoi mi waɗi VIP 5000 francs? Ko pour que juste ko catégorie ɓe annda hoore ma moko baaɓe, ɓe yiɗa yiɗugol e pay koye menen taƴay koye billet 3000 ɓe men naata. Ɗum waɗi si mi waɗiri billet 3000 e 5000 francs. Donc, wara soutenugol 5000 francs par an, wona problème no. Salmina wano Balde, kadi ɗo nganndi Balde depuis Grand Yoff, kankadi mo tawa e pareɓe ɓen, Balde Grand Yoff, kankadi so Allah jaɓi, janngo inchallah, mi yahay haa ka Balde, depuis Grand Yoff. Donc, immoɗen ɗon, yahen haa ka Grand Kaba, salmina Mama Salou, Sangareya, parce que ɓe Sangareya ɓe fop no décide ngal anniversaire on, kamɓe wonta paix e makko. Pour la première fois, kamɓe tigi ɓe woni ɓe ni, parce que association maɓɓe on hari ɗum annaki. Salmina association Mali on fof ɓe Sengeti, salmina wano Zal Mali e Linway, salminama e Allah. Donc andi ko salmina DJ Thialo, e Grand Aziz. Je l'invite tout le monde, si Allah jaɓi, samedi le 3 décembre. Grand Aziz kan no salmina, e Diallo aussi, ɓe fop ɓe noddita nde ñande le 3 décembre. DJ ɓe fop kala mo accuɗo hoore mum, mi acci, mo accali hoore mum no nder ton, mi ala e contre goto, mi ala hen hay e goto. Tous les animateurs guinéens, marɗo feere hewtugol, mi ala konde oɗa, mi yeggita oɗa, parce que joni no ɗuuɗi. Donc sa konti oɗa, acciti oɗa, ɓe no a wonal fiyame. Ittandema ɗo haa ɓe ka balli, haray fop no noddita. Merci aussi, chapeau, bon résultat à Camara Thiaroye. Vraiment, alhamdulillahi rabbil alamina. En weltanike Camara Thiaroye moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Weltanɗen Impact Thiaroye, weltanɗen kadi Hajja Binta Yombol, hanki men yawton teddungal ngal. Vraiment, min yejjitata ɗum ɗon. On anndi menen, min fenata, kono min, ko min yii ko wal tasa ko ñalla. Donc, si feƴƴi ɗon, haray kono mi wurren noon 78 116 82 38. Mi salmina kala wonɗo fewɗo suivre émission Hootiren Fouta, on ɗon anndi tous les lundis 14 heures, 15 heures, ko émission Hootiren Fouta. E salminen kadi noon, wonɓe kadi à l'extérieur, à États-Unis, France, Paris, voilà, si min ni France ko Paris. Voilà. Salminen kala mo darma, en tout cas, no partout e aduna Allah, no suivre émission Hootiren Fouta, on, en salmini ɗum. Min ne on haray jamma fop samedi e janngo e mardi, yen soutenu Lion de la Teranga, Lion de la Teranga woni Sénégal. Ko kadi ɓe joya janngo. Il faut que wakkilo ɗen, sutenen ɓe moƴƴa. Engage o ɗen, engage o ɗen, waɗe duwa, mawɓe ɓe waɗa duwa, Sénégal gagne, ɓe qualifia huitième de finale. Régime, s'il vous plaît, aduna ɗo clip. Jaɓatami e ana wallahi, morceau mo ana ɗaaro ma, en tout cas, o cartoni moƴƴa moƴƴa, surtout ma o remise mo waɗi ɗo. Ɗo ngal Nene Fouta, mo annda, anndano Nene Fouta, hari ko reggae e rap o Nene Fouta waɗayno. Mais yehi haa nder mum tun Nene Fouta naati e musique pastoral on, musique guinéen pastoral on, vraiment. Haray jama no welti. Acca, en adday, en ƴetta jooni clip TGB Flow, parce que ɗon anndi kan kadi fewndo ɗo, imo arde en très fort, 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 fort. TGB Flow, pay ko ganduɗaa hoore ma ko kamɓe wonno honorable, non, Black Family, kanko e Magada MG, mais enfin, fewndo Magada, kono no wiiri no ñande yeeya à part MG no Australie, kanko noon o heddike e waɗugol carrière solo mo continue musique ma on. Acca, en ara e clip makko jooni ndaaren, hiɗon anndi million 78 116 82 38, malgré fewndo ballon o no ndaareede, et puis canal o no mari problème fewndo, mais quand même ka réseaux sociaux, haray ko e 100% nder ton. En salmini jamma fof. En accaali hay gooto. Yaafo ɗon. Mi accina dande seeɗa. Wuuri hay ndiyam ngalaa ɗo ko tiyara. Allahu akbar. Acca Jama TV wonɗen, hiɗon anndi ko saati kon no saati, no laati kadi, ɓe inni on le 3 décembre. Vous allez faire beaucoup de choses, si Allahu Lanɗo jaɓi. On yi'ay piiji kadi, piiji kesi. Ah, piiji kesi, haranaaka haala haala. Acca, jooni noon, hiɗon anndi, maarenɓe ɓen, ɓe ɗuuɗi. Paarenɓe ɓen, no ɗuuɗi. Chacun avec son couple. Sina mi fayi goɗɗo ari ka ligne, premier auditeur et autrice. Acca, 78 116 82. Salamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama ɗo e jam. Alhamdulillah, onon tawi ɗo e jam. Hiɗo nodda men honto ɗon maake e honno? Ko Côte d'Ivoire men woni, minen naata émission mo, émission ne labba, ne labba, ne labba. Côte d'Ivoire, on jaaraama ɓe Côte d'Ivoire, no marsude seeɗa? Alhamdulillah rabbil alamina, ne marsude seeɗa. Alhamdulillah, ɓe Côte d'Ivoire ɗon maake e honno? Mi ko Sow Aboubacar Koubiya. Ko ɗon noon bonɗa Sow Aboubacar, a wiyete no bari, Allahu akbar. Min ko Sow Aboubacar mi wiyete. Non, mi faami Sow Aboubacar, depuis ɓe Koubiya ɓe fof salminaama. Sow Aboubacar depuis Côte d'Ivoire. Miɗo salmina ɓen toon fof, miɗo salmina ɓen toon fof, musidɓe men wonɓe Sénégal, musidɓe men wonɓe la Guinée, wonɓe Côte d'Ivoire, wonɓe leyɗe janane ɓe fof, miɗo salmina ɓe. D'accord, d'accord. Boubacar. Acca, Aboubacar yehi déjà, merci, monsieur Sow Aboubacar. Depuis Côte d'Ivoire, en salmini ɓe fof wonɓe Côte d'Ivoire ɓen. Ɓe salminaama, wonɓe Cameroun ɓen kadi salminaama, wonɓe Gabon kadi salminaama. Min ne wonɓe États-Unis d'Amérique, ɓe salminaama, Las Mandeng salminaama, MC Gonfoli, Mamadou Boy salminaama depuis France, kan kadi Lamarana kadi salminaama depuis France, e kala copain ko wonno toon salminaama, ko woni toon no ñaamude euro e dollar, on salminaama. E jooni noon, hiɗon anndi ko no mori noon, o yii partout aduna Allah on, télé o no ndaarede, surtout ma ka réseaux sociaux. Ila faa naatde ka réseaux sociaux, ndaara application Jama TV, walla ka Play Store naatta, ndaara application hay Jama TV. Sa waɗi tun Jama TV e application Jama TV on direct, e inchallah ka téléphone ma joɗɗa ndaara kala ka wonɗa. Parce que ɗon anndi piiji ɗin fof no e nder piiji pajanni. Fewndo kono mi wodirani noon, ko Jalla sponsor men faala, na goɗɗum goo. Télé on, alhamdulillahi, ka yawɗa o jama on no wiide sappo, télévision Jama TV no laaɓi, donc son on no moƴƴi. Hannde kadi ko ɗum heddi sina yo soutenu télé on. Addon sponsor ji mon, produit mon on, mi yewta fii mum jama on consomma. Ko ɗum ɗon manki. Et puis, waaju naane mi yewti on yewtere, mi arta kadi nde yewtere. Yande mi torike on, mi jeeji on. Yande si loi jonni, si tawi état on jonni loi e nder saare, wonɓe ɗo ɓen accepti on loi, onon arɓen taw wi on waɗata. Acce fuɗɗoro ɗon, onon loi on arɓe ɓen, e onon wonɓe ɗo ɓen tawtay. Ɗum respectugol hoore mum, respecta ka duwa kon. Ɓe wi magasin ji ɗin, bitikaaji ɗin, ɓe wi yo coggu ngun ɗoyte. Ɓe waɗi tarif ji mum ɗi ɗoyte. Ɗoyte wota on heɓu problème. Et puis woɓɓe no jooɗi jooɗi ɓe mari sukkarje ɗen, si a landike ɓe no ɓe ala. Pourquoi? Est-ce que fewndo ɓeydano hari a weltaaki ɗa yeyde ko faalaɗa? Si ɗuytaama haɗi goma Allah, goma Allah wi'a ɗuytaama yeeyaaka wi'aɗa ko ɓayɗa anndi ko pellet ko woni a heɓata buy kono a perdata. Pourquoi ƴettugol marchandise on suuɗa wi'a ala? C'est n'importe quoi. Ɓe wulli noon e men, ɓe wullude e men moƴƴa. Ɓe yalde jooni, sa yii ɓe sikka ko soodooɓe ɓe ara ɓe na yeeya sukkar, sa wi ala ɓe no ɓe fanka put. Donc ɓe fanka e put. Ɗum fof contrôle gol annda, mais yo jama watta gila. Menen noon ɓe noddi men, ɓe yewti men, ɓe wi yo men communique e Guinéen ɓe ɓen. Kono noon ɓay ɗo satti koye, hiɗon faami ɗo yiɗi mbuuɗi ɓuri gasowo koloyru. Ko teddungal e mon, jama on ɓe faami en enen bonki men kin. Essayen noon ɗuyten ki bonki men. Wonen enen kay no tawruɗen ɓe noon noon. Ka butikaaji ɗuyte ka ɓe wi yo ɗuyte kon. Ɓe naali on ɗuytu kadi ko ɓe wiya yo ɗuyte kon. Ɗuyte beri ko ɓe wi yo ɗuyte kon. E ñande goo mi yehi ɗo soodugol boisson Almadi ɗo, wo boisson jaray kon 350 walla 400 francs. Mi ndaari yeeyɗo law ha min, ah, boisson 400 o 400 jarat. Ɓe yeeyɗo ma 3X ru, 3X, ah. Ɓe innama ɗon ko 600, 700. Ɓe wi jooni e ɗuyte, ɓe ɗo ɗa ɗum ɓe sooduno. Wattane hila e musiɓɓe. May heɗo ɗen, may ndaaren Titibi Flow, clip makko on, arten ka plateau men Jama TV. Parce que en heɓata émission men on lanna. Ko émission juste 1 heure taw watten, en ngala ɗuɗɗinde. Parce que ɗon anndi jama o ara no concentré no ndaarde. Mais après, émission ngon ɓay tun, o coupi ka réseau, o coupi ka téléji. Émission e watta mo rediffusion so Allah jaɓi. Soit que hannde jemma bientôt si mi gayni jomi yewta e PDG o, e watten émission o kadi rediffusion jama on ndaara émission o. Vraiment, parce que jama on no humpa, no dela téléphone partout, grand ga fuɗɗaki émission ni e ni. Donc aray, na télé o mari problème dey, fewndo télé on, alhamdulillahi, machallah. Lawla can, gonga, Kuruma doomu jaamu, saminen Kuruma e Ñara Sow, ko ɓen de ñande woni, on anndi samedi ko kamɓe woni wernoɓe hoɓɓe ɓen. Kuruma Ñara Sow, e salminama moƴƴa moƴƴa. Hii, Allahu akbar. Salminen esiraɓe an Kajjatu Pita, wonde ñande ɓe ko caaya ɓe ñoyi. Min mi annda noon so tawi ko tammi ɓe uttata e sikon ɗum. Wo ko caaya ɓe ñoyi. Ah, ca, Mariama Boyri wonno ñoyi caaya. Ramatullahi Maal, merci. Mi nani a ari, a nodda Allah jaaja, jiwo. Kono mi anndi a hewti Sénégal, mi salminima, mi salmini ɓiɓɓe maɓɓe fof. Minuma merci beaucoup kadi e bonne arrivée. E jooni salmina monsieur Salif Sow, le président Ensemble pour le Sénégal, o nommama directeur général ASP. Hee, jooni sécurité o kanko jogii. La ilaha illallah. Le directeur général ASP salminama, salmina kadi Habibullahi, le adjoint makko on ka adjoint maire on, parce que ɗum anndi kadi kanko woni le maire commune Diallambere. Salminen Farba Seck, kan kadi fewndo ɗo mo wi Lagine Conakry yimɓe ɗo, en salmini ɗum. Salminen Ceerno Bocar Mataka o Kubiya, salminama, salminen le président de Haut Conseil au Sénégal, il s'agit monsieur Wuri Thialéré. O salminama, salminen président kadi Malal Bari Bantegal, ka organisation kadi ɓe salminama. Salminen Babru ɓe fop ɓe ngaccani hay goto. En torike jama o fop, yo ɓe soutenu anniversaire o samedi le 3 décembre. Wona fii am min, ko fii maɓɓe. Parce que ɗon anndi ko enen hawti. Si haaju maɓɓe yani ɓe wowlana, si haaju a yani mi wowlana ɓe. Mais no ɗo ko anniversaire émission mo watte ko jama fof ndaara. Merci à Grand Alpha, chapeau Grand Alpha, chapeau encore une fois. Ndaaro e clip artay ka plateau men. Ɗum no signé Titibi Flow, ɗon anndi ɗo ko actualité ko feƴƴi kam men kon, et puis gonga makko, aye police ɓe no nanga goɗɗo soka mara ko innocent, o annda hay fus, rien d'absolument, ɓe nanga ɓe condamna mo vraiment, justice ronka rewde hoore makko no duyra non. Donc haray vraiment, c'est un peu gauche, en torike jama kadi yo faamu ɗum ɗon, autorité on kadi faama ɗum ɗon. Acca si feƴƴi ɗon ko ɗon mi salminta no Korka depuis Bentali, e Ummu, e Hawa Jiwngan kun, e Hawa Jiwngan kun. Mi wayrima yiide, mi wayrima nande, mi wayrima déjà nande, inchallah, mais no gasa. Voilà, mi ala wolde fof. Merci Hawa, miɗo weltanima moƴƴa, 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 parce que sa ayni ɗa yiɗi goɗɗo, haray ala ko ɓuri ɗon. Vraiment, miɗo weltanima. Acca Korka aussi no weltana. Salminen kadi kanko monsieur Thiam Malal Bari Bantingel encore une fois. Salminen Safiatou Malal Bari Bantingel. En salmini wano Nene Fude kadi no salmina parce que kamɓe fof ɓe préparé anniversaire on fewndo samedi arowo ɗo. E salminen kadi E Adama depuis Grand Dakar salminaama. Basim Bari, ina anndi ko kanko woni maare, mi alaa e wolde fof. Sira Bari depuis Wakam, acca. Ɗon anndi wi on ko saati kono laati. Balde Mari Fala, Balde Rue 25, Monsieur Kouyaté, salmine kadi Balde depuis toon e Grand Yoff, salmine Aïssa depuis Grand Yoff, ɓe fof ɓe salmina vraiment, e kala mo no nawra ma en tout cas, fewndo no darde émission on kadi, no salmina ni ka réseaux sociaux et tout ça. Min noon mi salmina e jama misiide joolinde nden fof, hay gooto mi accaali vraiment, yallo ɗen kadi yaafo ɗen fatunde Jaaja Uuri Bela nden, e muññitini kanko Adama Sira miñam makko, e kanko Monsieur Mamadi Yero aussi, e depuis Liberté 6 salminaama, e vraiment ko ni aduna on ko yaa miɗo yaha, e miɗo yahu miɗo arde, ko noon woni aduna on. Donc haray ko e muññinti moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. E merci aussi, e merci, salminen le président ADKP o, Monsieur Mohamed Bari depuis Conakry, Ibrahima Miñaga salminaama, koto Ibrahima Neɓi aussi salminaama, Jarroga kadi en salmini o moƴƴa, moƴƴa, salminen kadi ono koto yer le président on, kato Pate Portos depuis Fass, koto Amadou Wansan, e salminaama, salminen Saliou Goréan mo ɓeya, mo ɓeya, mi wolta innde maɓɓe, mais min ne tout Saliou Goréan mo ɓeya Wansan kadi salminaama, e salminen kadi ono Aliou, e salmini kadi Aliou Dioli, kan kadi fewndo e mo ɗo e Wakam ɗo cité avion, salminen wano monsieur chef secteur amen gono ene monsieur Amadou Tokoran depuis la Guinée Conakry. Mi sikki noon émission men on lanni ha laaɓi 1 heure de temps, mi walan noon ko un peu de parole, beaucoup de clip, hara en heɓi 1 heure de temps ka émission men Hootiren Fouta. Kikiɗe ko spécial débat ka laaɓa e poy pour ko mi yewti, mi fuɗɗi yewtude nane kon anndintingol jama on, e ɓay ɓe état o noddi le communicant ɓe Guinéen ɓe wonɓe ɗo ɓen, ɓe wi yo min yettin e Guinéen ɓe ɓen kadi ko ɓe wi'i kon. Min aray kikiɗe noon, min jooɗo, min yettina ko ɓe wi'i ɓe yo min yettin kon, wonata kadi min arali min wowli. Ka émission laaɓa e poy, kikiɗe kon débat ɗo wonɗen e waɗde à 100% si 22 heures yoni mo kala e kalu, boutique ɓen kala e télé on. Min yewtay fii mon moƴƴa moƴƴa parce que sattere hoore ka wonɗon e waɗde kon. Voilà, c'est ça. Haray merci beaucoup, en waynodiri ɗo ha janngo ka ha e kikiɗe so Allah jaɓi 22 heures, destination 23 heures. Merci kala yiɗoɗo no, kala mo yiɗoɗo nafira ɗum, haray miɗen tori o Yalla e yaafuye. En tout cas, hakkil goto wona hakkil. Caccaro gatal wela, ko won tun si ngal wakkilike, jama on ndaara ko nga watta hito kon. Merci à vous tous. Samedi arowo ɗo. Samedi arowo ɗo, taw yeggitu de, le 3 décembre, wo taw yeggitu. En fof yaho en waɗe fête ngo ñaani, arten kadi e dimanche, so Allah jaɓi, wonen mo kala waɗa repos, fowto, lundi reprendre golleji mum ɗin. Hara miɗo weltani on moƴƴa. Min ɗon, assalamu aleykum, en kikiɗe so Allah jaɓi.